weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to cuska jeeri to cusga waalo to jomanda jeeri to jomanda waalo to beeɗi cowe to sinto jeeli cowe to ceenela sakoɓe to sincan sincu dañɓe to jaaba liiduɓe to dara halayɓe ko on takkusan juula ha e galle ceerno mamoudou waddou to cité a segna yembal dakar ha to galle ceerno ceerno madani tala takare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie ɓe ɓe cilni kuulala ko fate double nationalité nder leydi hen to leydi Sénégal ma en kettom to leydi Sénégal ma en kala ko fate juɓɓudi Macky Sall woni tourné juɓɓudi makko juɓɓudi tourné makko to rewo leydi ndi to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men kodda Nene Abouba ko fate kay e jaltugol aduna goto e mawɓe leñol fulɓe birtinoɗo Baba Saydou Ba to leydi Mali ma en kal to leydi Mali noon ko ɓeɗon tawa kadi ko renoɓe kasoji kañumen tigui kolliri so hujjaji mumen joltaki koko natanta tikkere hokmo juuɗe ma en ketto hen cimtola musidɗo men Foutangue Diaw to leydi Côte d'Ivoire ma en kaale gartale jaɓɓugol Laurent Gbagbo mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi gartuɗo ñalawma hande o nder Côte d'Ivoire to leydi Zambie jaltugol aduna mennoɗo wonde hoorejo gadano leydi ndi biyetenoɗo kenneta ko ndam kabaruji men joolam jaɓeri ma en jaaha to leydi France to leydi Allemagne to leydi Russie ha to leydi Turquie bisimilla mone tetki hotondirte joni jañoɗen. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo danawal e ɓalwal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa sanne sanne ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo jogui leɗɗe fannuji kewɗi ha tengte fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 17 rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowadeɓe darotaki kala omo safra worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goragu e jippiɓe leece kala ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum kala jiɗɗo waɗanede listihar ɗaccata ko indema inde nene maɗa o haalanma ha cikkama to ko nder ɓerde ma o huuɗi ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe makko wonde base makko mawɗo tawate ko nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leggal bitegal Nektet omo jogui kadi base makko to leydi Mali to Nioro tawate donc mi kono wiye Samba Sy on numéro mum ko 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskinallo safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seeɗineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on jano barogal ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal aroɓe yo gaddorto mbaɗiri ayeji mumen e safruji mumen ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko numéro makko téléphone woni 47 22 80 84 ko numéro makko appel ko numéro makko WhatsApp omo wiya kadi dendagal bandiraɓe noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté e kala waɗoɓe vokkaluji yo mbaɗ insisté kala saaha siftiramo wona sala siftinamo wona sala ɗo ƴettude mataw ko hewrede tan ceerno Djiby Sy komo Allah liberi gandal hande mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique
Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa 17 lewru korse hitande ujunnaji 2021 kabruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men saydou abouba hono no mbiru enen gardidi kabruji men to leydi Mauritanie ma en ketto musidɗo men Fuutanke Diaw o robino en kabruji men ko fati e nder leydi Mauritanie Fuutanke Diaw jam nyalle maɗa bandiraɓe musidɓe tedduɓe tenkoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma on calminama hen nder hello kabaruji men Seydi Ba ko fate banggue leydi Mauritanie kalene batu jagorde woni conseil des ministres ɗum wonno ko ñalawma hanki alarba eɗen gandi adana yaari kala ñande alarba batu jagorde ina jooɗo ɗo e nder leydi Mauritanie batu ngu joɗima e tawtorede hoorejo leydi ndi Mouhamed Ould Cheikh El Ghazouani e nder batu ngu noon ɓe ɓenini hen eɓɓade woni projet hankkandi ko heddi hen ko Mauritanajo kala ina jogui hakke walla ndema ko wawde dañde double nationalité woni jomum daña nationalité ji ɗiɗi dokken yeeru so tawi woni Mauritanajo noɗo caggal leydi e nder leyɗele goɗɗe haw dañi toon kayitaji o dañi toon kadi nationalité ittata so arti ɗo ene nder leydi Mauritanie omo jogui hakke wawde dañde nationalité walla ni Mauritanaji gonnoɗo ɗo henne kañumne ha jogui nationalité so yeehi leydi gonɗi o dañi toon kayitaji o waɗi peeje haw dañi kayitaji o dañi nationalité haydara kadi ala ko rewrete e oɗo saaha ngal kuulal noon ɓeninama ko heddi hen ko no mbiɗen ni Mauritanajo kala ene wawi dañde e double nationalité walla ni hayso tawi woni jomum wurno koye leydi gonɗi o dañi passeport leydi gonɗi ittata kadi ha joni omo wawi dañde e nationalité jomum jogo kayitaji ɗiɗi ɗi jiida e ndin mbaɗi noon ɓe ganduɗa ɓe jogoɗen haalde ɓe wodnan ɗumen hebde e double nationalité woni hoorejo leydi kañum jogotono ko nationalité goto woni mo leydi Mauritanie o e jagorɗo woni ministre kañum hoore mum a wodnan ɗum dañde double nationalité e goɗɗo mo ganduɗa taw ko jiɗɗo wonde candidat walla gonɗo candidat e sumgoji ɗum ne on wawa kañumne wonde dañde double nationalité cifnen noon nationalité ko kayit woni ɓinngu leydago kayit gol taw neɗɗo o jeeya koye nder leydi ndi jakorɗo kalfinaɗo ya garta e leydi Mauritanie o waɗi batu o waddi batu ndu gono koye halfinaɓe golle goudron hakkude Nouakchott e Boutilimidi hakkude Boutilimidi kadi Alege en kalin ɗum ni e kabaruji men ɓennuɗi hollitino mette makko e lelgol golle ɗe kanko jagorɗo no o namdima ɓen halfinaɓe golle ɗe ne mbaɗantamo rapport woni cimtol kollitowol ko saabi tardugol golle ɗe ha oɗo saaha o hokkiɓe noon ko ɗo tan e balɗe tati ndeɓe gaddantamo ngol cimtol to tasias to wiyama tasias on ko nokkuɗo camion asete walla ni to camion fewnte ɗo hollitama noon ko cuumu wanno toon ñalawma hanki o toon to tasias gon cuumu noon hollitama machine goto sumi hen taw on machine ko goto e machine ngaji pewnanoɗi kanŋe ɗi hollitama noon e nder cuumu ngo ala gañiɗen kadi ala fittande heddi hen ɗum noon ko jettoro Allah no feewi pelle ɗe gona laamuyankoje juɓɓini seppo ɗum ko ñalawma hanki wonno yesso galle lamorɗo e nder wuuro Nouakchott ene wondi kadi yimɓe woɓɓe taw noon ko yimɓe telluɓe yerletiɓe arɓe tan e rendude mabɓe e ngal ɗon keewal kono kadi arɓe tawtudeɓe e nde ɗon haare mujiba seppo gono wonno koɓe kollita mette mabɓe e oɗo saaha gonaɗo walla gurdam hande e nder wuuro Nouakchott ha tengti nder leydi Mauritanie e ŋakkere nden ko ɓe erima noon laamu ngu nde darto hen darde mum langgam wawde haɓade ŋakkere nden e nder leydi Mauritanie ha tengti noon kadi e nder wuuro Nouakchott wannoɓe ngoɗon seppo ngo ko fedde wiyeten un pour tous tous pour un e fedde wiyetende Kavana ko ɓen juɓɓinno ɗum en kalata ha joni e ŋakkere nden ke nder wuuro Nouakchott jamma hanki noon ɗo waɗɗani to wiyete marché Lahmoum woni jeerto ƴulɓe ɗe jeeyete ko suko gorko goto fittano mum yoɓa toon kañum mo wara ɗum wonno ko jamma hanki o kanko on suko noon hollitama ko caggal duko hisgo hakkude makko e on barɗo mo walla warɓe ɓe ono hollitira jayandeji ɗini caggal mum noon hande kanko ko juwaɗo ɗo sowti o saami leydi o yaadani e wonki ɗum noon ko hanki wonno e ndin mbaadi keddorɗen ha joni goɗɗo kadi mo ganduɗa taw ko baraɗo ñalawma hanki komo sehil mum yooɓi fittano mum ɗum wonno koto capital to wiyete jeere clinique ɗo ko goto yooɓi sehil fittandu sehil muɗum kanko on barɗo noon ko ɗon tan o police ji jeccami makko o fawama junggo ɗon e ɗon hollitama noon eko holliti heediɓe mabɓe ɓe gollotto ɓe kolliti noon kamɓe ɓeɗon ɗiɗi noon koɓe sehilaɓe kala saaha kamɓe tan gondata kala ɗo jiiɗa goto mabɓe ma yiɗon goɗɗo mataw iblis walla seeɗani reewi hakkude mabɓe tan haaɓe mbaddi ha hen goto yowɓima fittadu goɗɗo ɗum noon mbiyen tan o yeehe Allah juuɗe ɓoole goɗɗo mo ganduɗa noon kañum ine jokki tan ha joni yeɓade pittali walla ownude beeli e nder windere nde kala wona leydi Mauritanie tan ɗum ko rafi coronavirus ñalawma hanki rafi coronavirus kañum yowɓima pittali ɗiɗi ɗo e nder wuuro Nouakchott walla ni e nder leydi Mauritanie
tawaɓe ñalawma hanki ne gonde refi o walla refi o ene soome ɓalli mumen ko capanɗe nayo e jeetato tawa refi o ene soome ɓalli mumen hettuɓe cellal ɓalli mumen ñalawma hanki kadi ko capanɗe nayyi e jeetato e oɗo saaha noon tugui ñalawma hanki faade nde refi o naati ɗo e nder leydi ndi leydi Mauritanie limi ujunaje nogas e temedere e capanɗe jeenayyi wonduɓe refi coronavirus ko silli hen koko sappo e jeenayyi ujunere ina fawi temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e goho ɓen ko hettuɓe cellal ɓalli mumen leydi Mauritanie mayirama temed nayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi taw saabi ɗum ko refi coronavirus ha joni koye nder leydi Mauritanie kadi den jeeten ko toon to Guidimakka noon walimo Guidimakka waɗi jillu muɗum to wuuro to wiyete Gouray jillu makko noon ko hirjinde e famminde ɓeskuji kañumen kala e noddude ɗumen nde notto e erago laamu ngu daari e oɗo saaha woni koye campagne noon gam ñakkude e falade refi coronavirus campagne o fuɗɗima guila ñande talata nde hanki noon ɓe jano ko toon to wiyete Gouray e nder diwan mo Guidimakka kanko waali o hono Mouhamed Tayiboul Mouhamed Mahmoudou o yeehi toon ha o yettima ni hollirama o yettima hôpital mawɗo ɗo ganduɗa hoorema toon ko ñakkuji ɗi ko toon mbatte caggal nde o yetti toon hôpital o haalde ɓen kadi ko haaldane mumen o hirjini ɗumen kadi nde ɓurata wawde wallude ɓesguji kala ha kañumen kala keɓde vaccin woni ñakku gam falade refi coronavirus o ummi ɗo noon o joddima e almameɓe jumaji kono kadi e ardeɓe guure ɗe e wayde ɗumen junggo gam ñagade ɗumen ballal beele kañumen ne gadda ballal mumen nde wonno haare nde ko haare rendade beele kañumen ene mbawa yewtude e ɓesguji beele notto e erago laamu ngo e ndira ndiɗon mbaɗi kanko waali o noon hollitama nde o yahanno toon nde omo yaade chef d' arrondissement administrative mo Gouray kono kadi o biyeteɗo Mouhamed Wul Baba ene wonde vice président conseiller régional mo Guidimakka Moustapha Maga ene wondi kadi ha joni e maire commune mo Gouray hono Tidiani De gasi ha laaɓi hello men kabaruji nder leydi Mauritanie Haali Abouba mboɗa andi a oppani kam taw ma en gartu joni ko ɓoyata so Allah lamɗo jaaɓi Fuutanke Diaw mbasa woɗɗude ma en gartu joni ko fate leydi Mali kabaruji men ɗemgal Pulaar siftinde bandiraɓe noon ko fate golle gonɗe gollede lawol hakkude Boutel Mide fade Elega walla mbiyen Elega fade Boutel Mide ɗen golle wona société e terre halfina ɗum halfina golle ɗe ko société biteɗo ATTM wondude e société ji goɗɗi société e terre dendagal nokkuji toɓe kalfina golle ɗe foof golle ɗe ne jara yesso hano hannirta ni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sara ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui wonde alkamisa hande o e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temetere capanɗe nayo e yimɓe jeeɗiɗo kolkisa e nder holkiso he noon capanɗe jeetato neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe moroso coronavirus to ɗum ɓetama to banggue pourcentage ene hollira e nder temedere kala hen nayyi piccal capanɗe joyyi e jeegom ko fiɗaɓe rafi e nder ɓen capanɗe jeetato fiɗaɓe hen capanɗe nayyi e goho ko memodirnoɓe wonduɓe rafi o woni ko wiyete contact suivi capanɗe nayyi e jeeɗiɗi heddiɓe ɓe kala koko wiyete ka communautaire woni hay goto mumen anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellano ɓe teskama capanɗe nayo testama tawama ko négative woni tigui mboroso gase mumen ha laaɓi celli paati galleji mumen jeegomo ina tampi sanne ma ballite to banggue fofango ɗiɗo kawre ladial leydi Sénégal tugui ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni dendagal winditiɓe doggol corona kamɓe kala ɓe jettima capanɗe nayyi e ɗiɗi ujunere ene fawi temedde ɗiɗi e yimɓe jeegomo e nder ɓen noon hen capanɗe nayyi ujunere temedde jeeɗiɗo e yimɓe jeeɗiɗo kepti kelal mumen hano hannirta ni ujunere temedere capanɗe joyyi e jeetato neɗɗo kawre ladial temetere capanɗe nayyi o neɗɗo ɗum woni ko heddi ñalawma hande o juuɗe safroɓe e nder jokki leydi he kala taw ko wonduɓe e mboroso covid sappo e jeenayyi ha joni ko leydi Mauritanie leydi Sénégal keɗoɗen e nder jonde jagorɗe joɗinode e nder jonde jagorɗe joɗinede sakket taw kadi nden jonde joɗi koto Matam Macky Sall hoorejo leydi ndi caggal kayde o teski ko fate ngakkugol tebbuji woni tewedira leydi he o joguima fayre noon ko fati e julde taske ko ɗum saabi noon o waɗi erago faade dendagal gouvernement makko fof woni jagorɗe ɗe kala kamɓe kala nde ɓe dartono dole mabɓe ponno ha dammiri woni tigui jawɗi mbawan nadde e nder leydi he hano hannirta ni ɗo kay ko adi julde taske beele ñande julde nde so yenti beele moni kala ne wawa hebde layye mum hano hannitni hono jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati e élevage woni negol jawdi biteɗo Aminata Assome Koye Diatta o holliri tigui saabi kay min ngappugo sagui kay montugol tebbuji coggu tebbuji nder leydi he ko teskede kay ngakkugol dabeji en ɗum noon o waɗi erango faade ministére uji ɗi kala ha tengti noon e ministre du commerce wondude e ministre de l'élevage nde ɓe daratono dole mabɓe ponno ɓe mbawa gollodade dendagal secteur aji ɗi kala ha dammiri wawa nadde nder leydi he hano
hannirta ni ko adi juude taske beele moni fof ene heɓalaji mum hano hannirta ni ha joni kabaruji men e demgal pular to leydi Sénégal ha joni Mame Mbaye Niang ko mennoɗo wonde ministre de la jeunesse mo leydi Sénégal o holliri kankone ko kettowo gembe makko ngam yidde jeeyede e mbiriji ɓen kay gembantoɓe yidde ardade mairie mo Dakar noon o tawti oɗo saaha joni doggol ɓeɗon ɗiɗon mbiriji taw ko holliɓe kañumen kala ko yidɓe jeeyede e gardugol ɗiɗon mairie ko wayi taw kadi ko jeeyaɓe kaɗo landa witeka APR woni Alliance pour la République woni landa Macky Sall ka ko wayno oɗo biteɗo Abdoulaye Diouf Sarr onne dendagal walla mbiyen ko ɓuuri hewde élebuji tawateɓe nder leydi he kolliri yidde men ko yo gembo beele mo arduno ɗumen ndiɗon mairie ndi Dakar ha joni noon doggol ko walla mbiyen damal ko fati kay e jiɗɗinkoy holla hollide yidde mum jeeyede kay ɗiɗa mbiruji ƴamtoji mairie mo Dakar wonande landa APR ha e landa witeka landa APR ha witeka Benno Bokk Yakar kala ha joni joggol ngol ne udditi eɓe jokki ha joni jiɗɗinde walla hollide miijoji mabɓe hollide kay miijo wonde yidde mabɓe kay ko jeeyede e ɗiɗon mbiruji ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal honon mbiɗen gardini kabaruji men juɓɓudi ko fati e jillu Macky Sall hoorejo leydi ndi ne tawe oɗo saaha joni omo jokki jillu makko to tourné makko économique e to oɗo saaha kala to rewo leydi ndi ko tono tawete alarba hanki o jaɓɓama jaɓɓungal to Wourossogui alkamisa hande o noon koto Kanel o dawani foof noon koye mbaji kay yidde juktude yoga e nokkuji e guure juukiɗe oɗo saaha joni tawateɗe nder lappol polol dande ma nder leydi Sénégal ha tengti nder région de Matam ma o wat toon kadi inauguré gueɗe kewɗe no fewi ma o wat escale noon ko adi kay komo yetto Kanel mo wat escale to wiyete Dara mo Kanel ko adi kay komo ɓenna o yaɓana trochon woni tigui tajitande lawol fewnade hakkude Wourossogui faade Hammadi Hunare so ummetum noon caggal ɗum noon agent ji ɓen taw ko halfinaɓe ko fate pewnugol laabi ma pammin mo kay yoga e projet ji guila kay e projet ji ummanaɗi ha e projet ji gonɗi e gollede ha e projet ji gasɗi kala ɓe pamminamo caggal ɗum noon ko wayno oɗo point pont ko wayno pont Ganguel Souli e ko wayno pont woni tigui pont bitte wuuro Bosoyaɓe wendu Bosoyaɓe mawo so gayni toon noon o waɗa inauguré ɗiɗon pomoji ɗiɗi kala o yaɓana to wiyete nabbaji toon mawo to ari to nabbaji mawo totti toon matériel kewɗo no fewi taw ko matériel de transformation agricole woni tigui bayloji gueɗe ndema ko wayno gawri o cuurti battoji ɗum gueɗe goɗɗe ɗum noon taw ko pelle rewɓe darniɓe tawateɓe nder nden falde tawateɓe nder nabbaji e nder nden falde kala taw ko pelle rewɓe dariɓe ko fati kay haɓade wasam gollagu ɓen noon ma waw rokkide ɗumen toon matériel kewɗo caggal ɗum noon o waɗa lancé golle Dande Maayo taw ko Dande Maayo to banggue worgo leydi ɗi ɗum noon koto padalal so umima toon o yaɓana to wiyete wuuro Abdoulaye Karim Sall en o waɗa toon ko visite taw koko wiyete visite des courtoisie to umima to visite makko to courtoisie o waɗi toon visite o waɗi visite kadi hôtel mo semme noon to waɗi visite hôtel mo semme ɗum taw ko waktuji mintaji seeɗa o to ummima toon ñalawma makko o ñalawma alkamisa ɗum fof ko ñalawma alkamisa hande o uddiri toon ñalawma alkamisa o fayida ñalawma o kala noon ñalawma hande ko fati kay e jaɓɓungal to Kanel saabu kay ko toon tigui o waɗata discours makko faade dendagal falde nde kala o fata noon ko addi kay komo fata gouvernance mo Matam ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar e ndin mbaɗi ha joni biteɗo Bougani Gueye dani onne ko mawɗo kaɗo landa walla mbiyen ngallo catala bitegal gemsa bopp noon kañum e hoore mum ummima gam yidde hollirde Macky Sall kay wona kañum goto tan wawi wadde ko wiyete tournée économique kankone o ummima ko fati e tournée makko économique to rewo leydi ndi e nokkuji to Macky Sall fuɗɗi yaade walla to tawete oɗo saaha joni hollirama noon kanko tournée makko o inniri tournée makko économique ko tip tak ko noon tigui o inniri oɗon tournée seskama noon walla jande wittede sene new noon holliri wonde kay nde o ari ha to tolno hoore fonde ko ɗon tigui sukaɓe jaɓɓorimo kaaƴe weddademo kaaƴe taw kadi ko ɓuuri hewde ɓen sagataɓe ko ɓorniɓe t-shirt aji taw ko t-shirt aji desinaɗi natala Macky Sall hoorejo leydi ndi hono no holliri jayde witende sininew ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Malika ne waya ɓeɗon sukaɓe yolinoɓe tufde Malika ha fodde yimɓe sappo mbasi hen puttali men e joni kadi ko tana musɗo waɗi toon taw kadi bone bolle puyɗe woni sababude buuɗi nogas woni 100 francs CFA ko ɗum tigui biyeteɗo Alassane Dia o yooɓi fittandu taw kadi ko Alassane Dia mbaɗanoɗo sirage paɗe o yooɓi fittandu nanɗo makko sehil makko denɗi
ko kanyum hoore mum padannoɗo siras paɗe biyeteɗo Hassan Abou o yoɓi fittade mum taw ko buuɗi noga saabi jobugol fittade on ɗum noon hollirama tigui ko caggal kayno wiiri jayde nde ko caggal kayde on goto e kileneɓe ari tigui ene yiiɗi waɗanede sirage paɗe mum siranede paɗe mum o kanko onon biyeteɗo Alassane Dia o holli tigui sirage ko capanɗe tati woni ko 150 francs on wimo tiiɗi sirage waɗirte tan ko buuɗi nogas woni 100 francs o sali ha sori ladde caggal ɗum noon biyeteɗo Hassan Abou ne wonno sar ɗon fayi e joom ɗen paɗe jaaɓi buuɗi nogas ɗi waɗani on sirage mum de on yeehi noon wonti dukko hakkude mabɓe ha dukko wuli ko ɗon tigui o yaltini laaɓi e nder bagasuji makko ɗe o fewnita paɗe ko ɗon tigui o yuwi sehil makko o banggueji ɗiɗi kala o yuɓi ɗum lawi caggal kayde rodade nawe to hôpital uji to hôpital ko adi kani yetto juuɗe safroɓe ko hen wasi fittande muɗum ɗum noon waɗi ko nder leegal bitegal Kera Massar ha joni Kera Massar ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar kabaruji men e ɗemgal Pulaar ha joni sen mima to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Gambie oɗo saaha joni ko sunare mawde tawte e nder leydi Gambie ha e yoga e nder leydi Sénégal kala jaltugol aduna oɗo jiyaɗo Allah taw kadi ko goto e mawɓe fulɓe tawateɓe nder leydi Gambie ma en ketto cimtol musidɗo men sehil men Kodren Abouba jarama eyyi ko noon tigui mbiyen ko ustare mawde wonande leñol fulɓe ha tengti finiroɓe ɗo e leydi meɗen ete Gambie woni Baba Saydou Ba mo ganduɗa ko goto e mawɓe ardinoɓe fulɓe ɗo hennete e leydi meɗen ete Gambie ene wayno noon ko leydi Sénégal e leydi Gambie tigui mbasi ngal ɗon jaalal mo ganduɗa kadi doganno ko jaam koyɗe maslaha kono kadi ko teskaɗo fannuji ɗi kala guila to dental Dakar ene wonde dental jibinande leydi Sénégal naɓe tawateɓe ɗo hennete e leydi meɗen ete Gambie ene wayno de kikiɗe hanki o mofta ɗo hennete e guenale mo Burfoud e tawtorede shirifaɓe hewɓe ha tengti noon e shirifaɓe finiroɓe ɗo e Burfoud taw kadi ɓe anduɗa ko ɓiɓɓe e Shérif Keba Aidara ɗo hennete e Burfoud e dendagal mawɓe hohoɓe diine tawateɓe ɗo e leydi meɗen ete Gambie mbaɗono imam Ceerno Abdoulaye Sow ene wonde imam Ceerno Ahmadou Aw e imam Ceerno Moussa Ba en ha tengti kadi e gardiɗo jibinande leydi Sénégal naɓe biteɗo Alhaji Biran Sakho seyditima makko e konguɗi moƴƴi wonde tan hollurdemo kala jibinande leydi Sénégal naɓe ko mbawi imminde ɗo kala kanko omo ara omo sawdo ɗumenete omo yaada e muɗumenete e golle ɗe ɗum saabini ha ambassadeur mo leydi Sénégal Bassirou Sène kanumne wawi yaɓɓude te fela mum gam tan wawde yaade toon yettinoyde duwawu muɗumenete bandiraɓe julɓe e bandiraɓe wiyoɓe mbimi e wimami tawateɓe ɗo e leydi meɗen ete Gambie konngol ko gotol wonde tan wiide de oɗo jinnaɗo mo mbasɗen Baba Saydou Ba ɗo to Burfoud ko basal manggal e leñol fulɓe kono kadi ko basal manggal e jibinande leydi Sénégal naɓe tawateɓe ɗo e Banjul e ko taari ɗum kala woneni noon mette e sunare julɓe ɓe kala ha tengti wiyoɓe mbimi wimi e wimami ko denen Abouba gam weltare TV ɗo e Burfoud kodde nene Abouba golle ma jooɗi peewi dow inde ceerno Habou Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique e dow inde hoorejo heblo sukaɓe Afrique catala leydi Gambie e dow inde musidɗo men Bakary Ba hoorejo heblo sukaɓe Afrique to UK en liddo awuji men faade dendagal ɓesgu gambinaɓe kala ha tengti noon e ɓesgu oɗo jiyaɗo Allah duttiɗo eɗen mbiya yo Allah yurmomo yafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Gambie waɗɗani to leydi Mali leydi Mali ala watten so wona jabboɗen musidɗo men sehil men Futanke Diaw saɗa e ɓoggol jaam hiire maɗa noon tigui rigui Seydi Ba toon to leydi Mali paɗen ndem laamu France wonditi nanggui gorko peteɗo Bakirda goto e hohoɓe fedde waɗi boniyankoɓe wiyeteɓe Daesh o nangga koto kerol hakkude leydi Mali e Burkina kañum e leydi Niger wona ngol ɗo noon woni lawol gaddunol ko oɗo gorko mo jaggue ngol ɗo waɗi lawol ɗimmol komo jaggue gaddunol ngol wonno ko ñande 1 lewru jeegoɓiri hitande ujunaje ɗiɗi e nogas woni hitande jaltuɗen nde wadde mbiyen hitande tan ko nanggano omo woppita e oɗo saaha kadi ñalawma hanki la France holliti fawe makko junggo ɗum noon o ciftinen saaha nde woppano nde ko saaga nde temedde ɗiɗi neɗɗo yafirno nangganoɓe ene jaafe on saaha koye mbadi gossigo wonno ciftoɗen tan on saaha Soumaïla Cissé kañum ko nden woppano e wondude jaynenkoɓe ɗiɗo jeeyaɓe toon to leydi France ngol lawol kadi kanko Bidarda o fawama junggo oto dadiɓe yaaɓi fuccitore woni bomba ɗum noon ko ton ko ñalawma hanki wonno dadiɓe ɗiɗo ɓe leydi France e goto mo leydi Niger maasi hen pittali mumen ha joni koto leydi Mali kaddaɗen ko fati sumgoji poɗɗi wadde e nder mudda dabbo on mo ganduɗa kanko woni hande mawɗo jagorde woni Chokel Kokala Maïga mawɗo jagorde leydi Mali holliti kanko noon kanko e tawtorede lieutenant colonel Abdoulaye
Maïga ministre de l'administration territoriale e wondude Abdourahmane Ikassa Maïga kalfinade jokkondiri hakkunde gollorde laamu kamɓe tata ɓe noon hanki ɓe jododima haralleɓe moɓe joddi ɓe ko humpitiɓe ko fate banggue soɓugoje ɓe ene jeeya ɓeɗon docteur Mamadou Jumo Tani Fodé Touré ɓen ɗiɗo noon goore mabɓe foof meeɗino ardade fedde seni noon ko fedde hufde ko yetti soɓugoje nder leydi Mali ine tawtora kadi ha joni nden jonde docteur Ibrahima Sago on kadi ko président de l'observation ko fate e soɓugoji e moƴƴitingol laamu ɗum wonno ko ñalawma hanki ha joni noon koye mbadi wosodirde miijoji e heblanade soɓugoji paaɗi e nder leydi Mali ha joni koye nder leydi Mali keddoɗen haare waɗi hakkude dadiɓe e joguitiɓe konin ko goto mo leydi Nigéria warama hen wasi hen fitande muɗuma dadiɓe hen tato kañumen mbarmi ɗum wonno ɓen tato dadiɓe noon hen ɗiɗo kañumen tato barmuɓe hen ɗiɗo jeeya koto leydi France syndicat renoɓe dumbirde woni renoɓe prison ngaji kañumen de kolliti e oɗo saaha ma natan hofgo juuɗo ɗum hofgo juuɗe mabɓe noon wona ko ñande nogas e jeenayyi nduɗo lewru ndu gonɗen yidde mabɓe noon e oɗo saaha ko yo laamu ngu fonduɓe e armé kono kadi fondaɓe kala darniɓe nden kay kisal e nder leydi Mali so wona ɗum tan kamɓe maɓe natan hofgo juuɗo te ko hofgo juuɗo ngoye wondani e happu ha joni kadi kamɓe ɓe kollitide oɗon saaha so tawi woni ɗen caɗele foof ƴeewaka walla laamu ko waɗani ɗum ɓe duttimɓe mbiya hayso tawi woni ɓe natini hofgo juuɗe hankkandi koye den ko ha gueɗe mabɓe ndewne lawol hay goto arta yiilade e dumbaɗo muɗum woni hay goto arta wadde visite e nder prison ngaji ɗi jofnirten toon to leydi Mali ko batu gadi woni batu noon waɗi hakkude mo ganduɗa ko kañum woni gardiɗo hande laamu sabordu leydi Mali woni colonel Assimi Goïta e mawɗo jagorɗo hono Chokel Kokala Maïga kamɓe ɓe mbaɗi batu mabɓe gadingo hakkude mabɓe e jagorde nde o ƴetti konngol kanko Assimi Koïta woni gardiɗo laamu sabburdu hannde toon to leydi Mali o jarni dendagal jagorde kono kadi o holliti weltare makko fawde mawɗo jagorde hono Social Kokala Maïga o holliti weltare makko no feewi fayde muɗum o ruttimi noon e wi on de kañum ko gorko mo ganduɗa hoorema dariɗo kono kadi jiɗɗo gollanade leydi Mali no feewi o welti kadi ha joni e gouvernement mo on ƴetti o ruttima noon wi e ɗeɗo toɓɓe ɗe jogoɗen haalde ko ɗen toɓɓe hannde ɓuuri jojjandeɓe kamɓe laamu sabburdu leydi Mali e oɗo saaha ina jeeya hen noon haɓade ŋakkere nden ko e nder leydi Mali kono kadi baylugol gonka dawrugol e nokkuji laamu kono kadi ha joni e darnade e laamu potal e usugol cogguji e etade ha joni e gollude walla moƴƴinde e accord Alger juɓɓingol ha joni sumgoji taw ɗi sumgoji ganduɗa moni kala ina yiita hen hoore mum taw kadi wona sumgoji heeɗede taw ko sumgoji baɗaɗi e dow mbadi nanodiral e kadi ko baɗaɗi e dow mbadi pamodiral e wiide makko kanko gardiɗo hande laamu sabordu hono colonel Assimi Goïta Seydi Ba ko ɗo tongorɗen e kabaruji men e leydi Mali ñalawma hannde o mbiyete noon ko jajaɓe e wonɓe kañumen ine mbawi haalde haala mabɓe ine weeli kono noon haalde saɗani saɗi kay ko wadde ko wino ko gasi ha laaɓi ko musidɗo moon Foutangue Diaw gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andude ma Foutangue Diaw golle ma jooɗi peewi eɗen goni 20 heures wonde waktu jeeta ɓiijo jamma ene fawi hojomaji 51 kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Côte d'Ivoire hono no wirano ni ko woletene oɗo saaha kala ɗum laatima kikiɗe hande o saabu kay laana taw ko laana ummi ka Bruxelles jonno ka Laurent Gbagbo mennoɗo wonde hoorejo leydi Côte d'Ivoire fodde hande duuɓi sappo jalgonɗo caggal leydi ɓilinoɗo e juuɗe CPI woni cour pénal international o arti ñalawma hande walla kikiɗe hande e nder Abidjan lamorgo leydi makko o jaɓɓama toon noon jaɓɓugal pattudigal no feewi banggal fayit o jaɓɓama toon ñalawma hollirama kadi ñande aseda paaɗo omo tijja tigui to wuuro makko to o anda o jibina to mbowtu makko dasa woni wuuro wiyetego Mama ɗo to wuuro Mama noon ha to wuuro wiyetego Gagnoa noon ko wuuro ɓurgo mawnude tawatego e nder fadde mabɓe hollirama o jaɓɓe toon jaɓɓugal paydugal no feewi kamɓe leñol bete en noon eɓe jogui aada mabɓe noon so tawi kay goto e leñol ngol ummima kaso so arti kay ma nawe ha to galle mum walla ha to galle bamum loote ɗum noon fitti tigui Laurent Gbagbo kañumnema yaha to wuuro mumen to wuuɓere muɗum galle mum to o loote toon caggal ɗum noon dendagal yimɓe hewɓe bismomo invité mo moni kala haala ko woni e ɓernde mum ɗum noon ene jeeya tigui e aadaji mabɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar so en ummima to leydi Côte d'Ivoire ko to leydi Zambie paaɗen ken netta ko kinata kanda ko mennoɗo wonde hoorejo leydi Zambie ko kadi kanko kadi woni neɗɗo gadano ardade leydi ndi woni ko wiyete père de la nation o yalti aduna noon Allah kamisa hande o yalti aduna kamisa hande 17 lewru korso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho tawa kadi o yaltiri aduna ko duuɓi 99 gila altine ɓennuɗo noon ko antirnoɗo e nder cuuɗi cafriɗi to wiyete Luzuka tawa noon kadi ko rafi biteɗo pneumonie woni tigui rafi jofe ko ɗum o
wonduno o laamimade o laaminoma leydi ndi fodde duuɓi no gasi jeeɗiɗi mbiɗen noon ko kanko wonno neɗɗo gadan woni premier président mo leydi Zambie ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar kabaruji men jawlam jabberi kabaruji men jawlam ko leydi France ñalawma Nicolas Sarkozy ko mennoɗo wonde hoorejo leydi France ñawore makko yani ha laaɓi dendagal procureur uji tawnode ñawore makko kala dokki tigui kawri yo soke hitande nde noon ɓe taƴinima ko hitande e kaso tawa ndene hitande noon hen lebbi jeegom ko kaso ferme woni o yitanage kanko Nicolas Sarkozy noon holira tigui o ñawira ko caggal kay ko taƴano woni kala senel waɗa luuma jarribo ko joguiɗa kaki ko kala woni campagne électoral ene waɗi ko tañonoɗa hay goto fotani ɓurtude ɗon kanko noon Nicolas Sarkozy hollirama tigui o ɓurtini ɗum kene wona cowe ɗiɗi ɗum noon ko caggal kay waddemo dépense uji kewɗi e nder on campagne woni ruuma jarribo kadi haɗani o hawa woni tigui o heɓani polgo ɗum wonno ko en 2012 kanko Nicolas Sarkozy kadi hollirama tigui wonde kadi omo yoɓa 3750 € woni ujunnaje 3,750 haalis taw ko haalis euro ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sono mima to leydi France ko to leydi Allemagne paaɗen to leydi Allemagne noon pellodiral woni ko wiyete fusillade waɗi alkamisa hande o e nder leydi Allemagne to rewɓajo hirnangue leydi ndi waɗi mayɓe ɗiɗo noon woni debbo goto e gorko goto pelluɗo o kadi teɓama caggal kayde dogno kilométre uji seeɗa ɓoyan tigui ko ɗon o wiya teeɓe e oɗo saaha joni mo tawi juuɗe daɗiɓe en cuwa andude noon holko saabi komo ƴetta fetel makko omo rosa yimɓe kuure condi koto leydi Russie paaɗen Moscou ko lamorgo leydi Russie ne teska tigui e nder lamorgo ngo e nder leydi he kala tinde nder lamorgo ne teska tigui mboroso Covid 19 ene ɓeydi hen ƴelliti to no fewi oɗo saaha joni teska kadi e oɗo saaha joni ɓe teskima toon ko wiyete variant woni tigui mbadi gondini mboroso holliri tawa kadi ndin mbadi woni on variant noon koko variant ɓurɗo yawde rabde ɓurɗo yawde koyngal hono holliri kay maire mo Moscou woni lamorgo leydi Bamako maire lamorgo leydi wuuro ngo lamorgo leydi ndi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar udditen kabaruji men koto leydi Turquie noon ko janggu taw kadi ko janggu wat boniɓe waɗi tigui e nder camp e nder waɗi tigui e nder bureau ji taw ko bureau ji kaɗo London wiyete ko procurde woni ɓattiɓe kirde kalano wiyete ko HDP e nder wuuro wiyetego e Gena Dizmir e Dela Dizmir ko toon tigui janggu waɗi e nder ɓeɗon taw tigui mbiɗen ko e nder bureau ji kaɗon Landa wiyete ko HDP hollirama noon debbo goto gollor guiyaɗo e Landaka wasi hen fittade mum laamu yimɓe Landaka noon saabu kay laamu ngu sababude laamu kay oɗo saaha kala koko menasi Landaka uddude ko ɗum saabi e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe jeeyaɓe Landaka hakkillaji mabɓe kala nanggui wonde ɗeɗo gueɗe bonɗe kay ko laamu ngu foti wadde ɗum musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguji nan kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to ko Saydou Abouba to leydi Gambie ko kodde nene Abouba to leydi Mauritanie ko Foutanke Diaw ketki malaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on